Faggudu e ɓamtare Afrique. Moussa Oumar Bari. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla moon e yewtere faggude ɓamtare Afrique. toɓɓere men no yewta alhaali yowitare leyɗel Afrique e balle caggal leydi. Afrique no alɗi to banggue jawle iriɗe e ndemanteɗi, kono hayso tawi ɗe jawle foof no goodi, ɗum haɗani Afrique no fawi ko tiiɗi e balle immorade e caggal leydi gam notade e caɗele ɓesguli mabɓe. Nde yewitare Afrique saabima namde kewɗe ko fati e jeytare Afrique to banggue faggudu ɓamtare dumide e calɗi tiɗɗi gam ɓamtare mabɓe janggo. ɗe balle no jaaha e nder fannuji kewɗi hono cellal jangde ha e ko nandi hen, wadde alay saago yurne to waɗa holko saabi ndeɗo yowitare battane nde ndeɗo yowitare faggudu gendi jogui e nder leyɗel Afrique e miijo juɓɓudije gam ferde lawol ɓamtare e jeytare to banggue faggudu. woni hoɓɓe men e nde yewtere ko Mamadou Ndiaye jaydiyanke hertoɗo faggudu gollowo to ITV e Mamadou Elhadji Ly faggudu yanke, kamɓe foof koɓe Sénégal naaɓi. tedduɓe bisimilla moon e heɗade. Mamadou Ndiaye mi salminima. Bari machallah jaram. Yewtan min seeɗa holto ndeɗo yowitare tolni e nder leyɗe Afrique immorade to balle caggal leydi, koɗe goote e nder leyɗe ɗe foof walla ina ɓurdi e nder leyɗe ɗe? e hirande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom woni 1960 ko nden Afrique fuɗɗi wiide ne ƴellito ene waɗa ƴellitare hankkadi ene yalta e jiimandi leyɗele tubakoɓe ɗe. caggal ɗum leyɗele tubakoɓe ɓe mbi mbawa woppude tan Afrique yara nawa hoore mum, saabu koɓe mbagguiɗi seeɗa, ɓe ngala jangguɓe, ɓe ngala anduɓe, ɓe ngala hohoɓe, ɓe ngala wawɓe. kadi heɓnoɓe indépendance ɓe nden ko ɓen gadi wiide kañumen ene namdi ballal caggal leydi. ngal ballal noon ha joni ko kangal woodi, kono noon haqqille wawa jaggude tan neɗɗo o guiɗo mo woni cukalel tan hawo mawna hawo walla leydi daneji kanko omo walle tan. ko neɗɗo o balleteɗo o ko kañum foti joɗade ha ɓooya seeɗa wiya hankadi min de mbeɗa wawi wasde yowitade e moɗon, hankadi on balli kam ha mi yettima ɗo, on jarama, oɗon mbawi hankadi dusgo ngo ne wawi ɗo haalde. ɗum addi noon leyɗele meɗen ɗe koɗe gone dow mum joni ko natti wonde gonga, saabu yimɓe neɗɗo wawa tan hankadi hodde e wertude junggo mum tan hunde fof ne fawe hen. aɗa jogui ngaaluma, aɗa jogui leydi ma, aɗa jogui nangue ma, aɗa jogui ndiyam ma, sukaɓe ma kadi ha joni koye sembe goodi. sa ƴetti leydi mbanino Éthiopie, kamɓe nde wonnoɓe ɓe kewani jimɗe mabɓe, ko seeɗa Italie wi noon e nata toon, kono dañani hen saago muɗum. nde ɓe jalti nde ko kamɓe koye mabɓe mbi ɓe mbawata ƴellitade tan ko caggal taw ko kamɓe ɓiɓɓe leydi ndi, ko kamɓe liggi leydi mabɓe. Haïlé Sélassié ala fof ko wiyaka nden, kono noon kanko ene honño e haqqille makko ko ɗum ɗon wawata wonde janggo e jaam nafoore Éthiopie. yimɓe Éthiopie kadi nden pamani mo, ɓe kaɓimo noon. kono noon heege waɗi ɗum ko waɗi ñabbuli ngari e nder leydi ndi, kono kanko o jaggi e haqqille makko tan ko sukaɓe ɓe alay saago ɓe nawe école. caggal muɗum ɗum nafi, saabu hande sa yeehi Addis Abeba ma yi kanko koɓe muñno nden ko jibini hande ɗum ɗo oɗo développement ha gandanɗa hoore ma ala foof multinational mawɗo gonɗo e nder aduna o mo ala toon filiale toon to Addis Abeba to. hande la première compagnie aérienne ko Ethiopian Airlines. sa yeehi toon, sa yeehi hôtel aji ɗi a andat ɗum ɗo koko ligga. sa yeehi kadi peut-être bon kamɓe eɓe ƴetta agriculture o eɓe ndemani haye leydi jordi eɓe ndema hen, haye leydi kaaƴi eɓe ndema hen. ko heddi ko fof e Afrique ko yimɓe ɓe mataw ene gañño tan, ɓe jaɓani ñorade ɓe liggo. eyyi ɗum noon nana jibinan en kasara ha ɗo joni eɗen jogui cuɗali ne yalta e leydi, pétrole, gaz, fer, or, magnésium, bauxite foof ne yalta ɗon e Afrique. kono hay fewnu ɗum ni en mbawa, hay tafde ɗum en mbawa. donc ɗum firti tan ha joni enen dekkata ballal ngal wonteni en tuuba horde, saabu en mbawa darade, en mbawa joɗade. jaggen ganden ni leyɗele ɗe foof balluɗe koye mumen ha ummiɗe ɓaggi kam koye nder leydi mumen, ɓaggaki e balle ene moƴƴi, kono kam moƴƴi tan kadi ko so balle ɗe jettima e nokku goto haala ɗon ko heddi ko bon neɗɗo nawa hoore muɗum. Seydi Ndiaye en yak ɗum ɗeɗo balle ɗe ganduɗa ko jowitiɗe walla ɗe leyɗel Afrique jowiti tawi ko gimmortoɗe caggal leydi, holko woni hen gartam majje e holko woni hen kadi battane muɗum? mi yiyani ko ɗum jibinta, saabu kam hande eɗen jaare e duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ko keɓɗen indépendance. donc ala ko ɗum nafi en. sowona noon peut être bon kam ɓe jobboni en tan saaha fof ɓe pulla e meɗen leydi, bon ɓe nawa certain sukaɓe meɗen jaaha janggoye e école aji maɓɓe mawɗi, ɓe mbaɗa ga hôpital so waɗi fonctionné 5 ans kadi on hôpital tomba en panne, par ce que ala moɓe kufni gandal ngal walla feere nde ha wawa jogade hôpital o taw kamɓe soɓe jeehi. usine aji ɗi kadi ko noon,
c'est des éléphants blancs. Barrage uji ɗi balaɗi e diƴƴe ɗe ko noon so yi barrage uji kewɗi ɗon e nder Sénégal walla nan RDC ko barrage uji ngal mari ko kamɓe mbanno ɗum kono nde ɓe jeeyi nde caggal muɗum barrage uji fof kanji fof ɗi ngoni en panne d'ailleurs ni kadi ɗi jibini ko musiba saabu ndiyam ɗam so fuɗɗima hewde fusat barrage uji ɗi ilam ɗam yaaha ha e koɗorɗe a yii hannde RDC presque 1/3 du pays hannde est occupé par des zones nauséabondes. Mamadou Ndiaye a jarama. Joni en jokkodirat e Mamadou Elhadji Ly. Mi salminima. Ceerno Bari mi salmintimama. Hande holno leyɗele Afrique kaani ha hande gollorade to banggue gendi mabɓe woni ko wiyete ko économie nationale waɗe ko wiyete ko ha hande jokkodira tiɗɗe gam ƴellide faggudu mabɓe. Ɗum ɗo kadi ko waɗino jaɓɓal bangal fayde waɗa men donc c'est pas pour rien que Union africaine fawa CEDEAO en ɗum noon fof pawe pour que ɓe mbawa en tout cas rendinde doole mabɓe ɓe mbawa en tout cas wawde jokkodirde hakkude mabɓe ɗum noon waɗama zone ZLECAf uji ɗum fof mbaɗanoma ɗo pour les zones de libre échange économique ɗum fof waɗama ɗo au niveau de la zone CEDEAO waɗanom l'intégration à travers les institutions ɗum waɗama ɗum on l'a réussi. Maintenant on est dans une autre phase, l'intégration à travers le peuple, l'intégration à travers le peuple. ɗon waɗi oɗo seeɗa, c'est-à-dire que les outils sont là. Joni an hannde a jogui carte CEDEAO, a jogui passeport CEDEAO, mais est ce que en réalité hannde sa ƴettiɗo oɗo a ƴettiɗo avion a jippima Accra haɗa nadde oɗoji mbaɗeɗa ɗi enquête aji mbaɗeɗa ɗi ɗum foof te aɗa jogui oɗo ma ka citoyen CEDEAO foti waye tan que sa ummima caggal leydi a ari Sénégal natirta hen ni de la même manière sa ummima ɗo aɗa naate leydi gondi zone CEDEAO ko noon foti waade. Donc libre circulation des personnes et libre circulation des biens et services ɗum ɗo nati ko foti wonde réalité au niveau de la zone CEDEAO pour que CEDEAO wawa wonde un grand marché en tout cas pour l'Afrique de l'Ouest. Taw hannde min somi remi soblam ɗo yete Fouta mi mari ɗo e Dakar mi ronki ɗum yeeyde walla prix ɗo nan te mbiɗa waɗa ittude camion mi yaha mi yeeyi ɗum Mali walla mi yeeyi ɗum Burkina Faso walla mi yaha Nigéria mi yeeyi ɗum toon ani donc hannde ko ɗon ko ngal jaɓɓal poɗɗen yaade hannde toon Afrique en tout cas ce que kala ko intégration dans le discours c'est mbiɗi dañde se mbiye ko souveraineté économique wona e discours koye jaɓɓal. Donc jaɓɓal ngal d'abord il faut d'abord commencer par la zone ɗo gonɗa ɗo, la zone économique, union économique et monétaire ɗo gonɗa ɗo. Hannde ɗo tolniɗen ɗo koye zaman mondialisation no cohlirɗen ni France ko noon France sohliren, no cohlirɗen ni Amérique ko noon Amérique sohliren. Enen cohli Amérique to banggal jencude, kamɓe eɓe cohli men to banggal wiite ko sécurité, la géostratégique, la géopolitique ko noon aduna yarata. Namdalam caktingal tan Seydi Ly hande holno leyɗele Afrique kaani wadde ngam ustude ndeɗo fawre immorade e balle caggal leydi. Go ko d'abord en tout cas somi ƴetti leydi mbanini Sénégal hannde Sénégal ina jogii potentialité ji ɗi nganndanɗaa hoore mum gila temps Abdou Diouf nena haale kono haa jooni heddi so en ƴetti Fouta Baba Adama to umma tan région Saint-Louis so mbi la région du fleuve umma Saint-Louis a yetti Bakel ko jogiɗen ko ɗo nete e leyɗele sen mbaɗi ɗum ma won plus de 300 000 hectares nen ɗon ɗi meeɗa remede leyɗele ndimari meeɗa remede c'est des terres vierges. Donc d'abord pour avoir la souveraineté ça va commencer par la souveraineté alimentaire. Jeytare d'abord yimɓe mbawa ñamde ha leydi men keewa pour ɗo oyndi goɗɗum. Donc ɗum ɗon déjà so gouvernement ƴetti un programme en tout cas un programme de grande envergure pour wiide en tout cas ɗo e ɗiɗo duuɓi tati walla ɗiɗo duuɓi joyyi wayni boom mandat je fais waɗat focus en tout cas sur la souveraineté alimentaire. So ayi ɗum ɗon e souveraineté alimentaire o c'est une pierre trois coups parce que ma waɗi régler problème ñamdu ndu hanti yimɓe natta waɗoyde importer nourriture à l'extérieur et ensuite ma waɗa régler le problème de l'emploi. ma dañ liggeyaji donc transformation ngaji ma mbaɗ aynoɓe ma kañumenne ma jii hen koye mumen to banggal jawten leyɗele fof ko ngal jaɓɓal poti jogade. Il faut ƴeewa hol secteur ɓurɗu wawde hutorade yimɓe leydi ma. en joni so ƴetti Sénégal 70% e nder Sénégal naaɓe wonɓe ɗo fof dillat koye banggal secteur primaire so mbi primaire ke remoɓeɓe aynaɓeɓe e awoɓeɓe 70% population ko toon woni ko 30% tan woni e secteur secondaire woni affaire entreprise uji en ewɗo jen manda usinage en e secteur tertiaire woni karallagal ngal e commerce o e finance o e oɗo jen. Mais sa ƴeewi to banggal gartam e jencude leydi ndi que secteur service o ɓuri ko addat gartam e leydi ndi ko oɗon secteur. Donc ɗum ɗon il faut que on paradigme change la transformation structurelle de l'économie il faut ko waɗa il faut que ɓeeɗon 70% woni capanɗe jeeɗiɗi yimɓeɓe e temedere fof wonɓe toon e alay saago kamɓe ne eɓe jiitu koye maɓɓe e keɓe dillat ko ɗum ɗon noon ko programme uji mawɗi namnide ɗum noon so waɗama inchallah rabbi ɗum ɗon ma réglu probléme aji kewɗi. Mamadou Elhadji Ly a jarama Ceerno Bari.
tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde gasi haala yewtere moon e faggude ɓamtare afrique ha e yontere arore gaare toɓɓere wonde jokkere lade juɓɓudi RFI fulfulde e dow wiijide toɓɓere RFI toɓɓere FR Thielal FF on jarama heɗogol ɗo.